lillahi minal shaytani rajim alhamdulillahi rabbil alamin Allah jarama annabijo Allah koy jarama nene baba koy jarama halay san sandaji futa kay jarama tari berde brana ina janga nder jamma ko Allah wi salmini on baba salmini mi salmini on sandaji futa salmini sandaji fota sandaji afriki koy calminama sandaji Sénégal koy calminama sabu duwawuna jime dow leydi Sénégal mbimi duwawuna werte nder les leydi Sénégal on dawu majjata milata yolota ko ha sabu ummarade galle seyku martal nden salligino julowo salligino sar jula mberdal julowo salligino waliyaɓe kaali jabanama salligino ko sernaɓe bindi jabanama salligino ko almuɓe jangi jabanama salligino yew julɓe no jula no mbirda no ñaago salligino aha salligino ndeysa julowo salligino Rasulullah Allah jarama anabi jala koy jarama ya Allah ji Seydou Nourou Tall koy jarama Alaaji Seydou Nourou Tall ka
hodre le rore ranere tal kala golle man ɓiɓɓe julɓe makal sabu darde ma fo e duniya koye ɓiɓɓe julɓe belto handay tan Ibrahima Sarr wi suuɓe kitalital a habima ñawe basale nder duniya barke ma ye duwawuji mata dotal e amen yomal kaadi gurdam foyre dine ma e amen woni dama jarama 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 dal e jarama dal Alhaji Seydou Nourou Tall duniya ko mere mere adayta duniya ni baki koko gari duniya ko la certire deke no nange boro ngare dentinen bede men goni ne do goto njule ni Allahu jolla anday tan bis ngonede Sénégal ngare nyambene mawbe men dari nobe ligibe romade koyi fadima golle jambarebe Allah jumarta ligi mana fore Afrique yejita askomana kolere tubako be ganna belima gabo tubako be ganna belima Mauritanie bamanga tuda Sénégal wala ma ko ne ceda ejma mo tuba Malik si sawande mbotawata gajesi grabundwa trawon sunma jata si meda koy sawde gajesi roro mawdo amin koy mi asori mama mawdo Malik si nare limamu la yof nana yof gejleli bukunta nana njasan ma bajoku nana nyoroba kele Allah koy na belimbe bani kalamba Allah ufa bani inani welto waliya be men ko mawbe serna be men ko mawbe ya taligino ndeysan dilo taligi sayula beda rawa taligi waliya be kali jabana masaligi serna be windi jabana sunu mbokk yi tey ndongo ci seen émission bu mag bi nu tuddee Balaat